Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto mbela. En ngarti hannde jokkuɗo ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum, tawi ko Daarol Aladin e Pitirla Kawnika, deftere nde musidɗo men, mawɗo men, professeur Abdoul Malal Diop. Ɗum noon eɗen njokka ɗo ngoppirnoɗen ɗo. Ni woni Aladin faati wuro, o tasi haw yetti galle maɓɓe. Nden o naati galle, mbele mo yiide mo neene makko wondude e heege, sibu jooɗaade mo balɗe tati o ñaamaani, e neene makko paɗɗo mo, sibu sikkannooɗo ni ko majjuɗo walla ko maayɗo haa woyi mo. Nden yumma makko yiiri mo ni, waɗi kala ko waawno, mbele omo wonta no waano. O ɗifti konnguɗi gadiiɗi e yaltude hunuko makko fof ko ɗiɗo. Neene, ko adii kala, njiɗmi ko ndokkaami ko ñaammi. Ɗe balɗe tati hay huunde mi ñaamaani. Neene makko addani mo ko moftunoo ko, waɗi e yeeso makko. Neeniraaɗo wi, "Ɓinngel am, hoto heño, heñaare moƴƴaani. Ñaamir jam jam e no mbelireɗaa. Mi yiɗaa ni kaalanaami. Ma dañoy fartaŋŋe no kaalinirɗaa mi so aɗa selli. Mi weltiima e yiitude ma caggal nde cuniimi gila aljuma mo njaaɗaa o haa teeŋti e nde yehi haa jamma a artaani galle." Aladin ɗofti haala neene mum ka. O ñaami haw haari, o yarti haw ɗomɗiti. O wi, "Neena, mbiɗo jogii goytaali keewɗi ko mbaɗaami e juuɗe o gorko mo alaa ko wonno faandaare mum so wonaa yiɗde waroyde mi. Jooni ɗo kaalten ɗo ni, o feccaani sikki wonde ko mi maayɗo. Kono tan a gooŋɗiniino ko baabam, minne kadi mi gooŋɗiniino hono no gooŋɗinirɗaa ni. Eey, mbele eɗen mbaawnoo sikkitaade o gorko moyrannooɗo mi, ina waɗana mi moƴƴere, ina fodana mi podooje baɗɗe faayiida. Anndu neene ko jamfante, ko joorɗo ɓernde mo nuunɗaani. O biyannooɗo ina waɗana mi nde moƴƴere, ina fodana mi nde podooje, so wonaa tan haw waawa siinude muuyaande makko, o tilfami, tawa miin e maa kala en coynaaki nden faandaare. To banngam, mi waɗaani mo hay huunde, ko omo waɗa mi ko boni. Ma faam ɗum so mi siimtiniima gila e fuɗɗoode haa e wortorde, gila ceertuɗen, haw yiɗi siinude anniye makko." Aladin jangtini neene mum ko joli hakkunde mum e ñonngotooɗo gila ñande aljuma mo arani mo, ɓe njaandoyi e koɗorɗe jooɗɗe haa e ñaargooji puɗi ɗi, haa ɓe njalti wuro. O fillini mo ko waɗi nde ɓe njetti e tule ɗiɗi kaaƴe ɗe. O nokku mo ñonngotooɗo o fonnoo waɗde kaawisaaji mum. O haali kala ko wannoo, gila e nebam ɗam, ngaska ka, ngalu ngu, hello ngo, fiimo ngo, e no naatirnoo fitina haa o deeƴiri ni, podooje mawɗe ɗe o fodannoo mo ɗe, e feggere nde o waɗani mo e feɗeendu nde hade makko naatde ngaska ha. Hay huunde o diwaani, gila ko yiinoo ummaade e cuuɗi tati he, faade e ñaargooji ɗi, e caalli ɗi, e lampa ka ɗo. Nde o yahata e nde o artata kala. Ɗo haalanta neene makko haala lampa ka ɗo tan, o dufti ka wondude e ɓiɓɓe leɗɗe keeleele, mbaadu linndi, ɗi o ɓoggunoo e ngaska he, kam e butelaaji ɗiɗi keewɗi. O itti ɗum fof, o weeɗi neene makko. Ɗum ɗoon jeertinaani yummo ni, nde he ɓiɓɓe leɗɗe ɗe ko kaaƴe dime. So a yii no ɗe ɗelkirta, eɗe njalba no naange ni e ndaneeri lampa kuɓɓannooka e suudu he, ma anndu dimɗugol majje. Kono Aladin walla yummum alaa gannduɗo nafoore majje. O nehaa koye baasal, ete joom galle makko dañaani ngalu ko ina soodana mo hono ɗen ɗon cuɗaaje. O meeɗaani yiide ni jinnaaɓe makko walla hoddiiɓe makko ina njogii ko wayi ni. Ko ɗum waɗi haawnaaki so sikki kaaƴe ɗe ngalaa qiima, illa noon kam omo anndi eɗe njooɗi e yitere sabu mbaadiiji majje e goobuuji majje. Ko ɗum waɗi Aladin werliiɗi e les njappaawu jappunoo e dow jooɗorde mum. Wuddiri ciimtol makko e haalande neene makko no leydi ndi hipporii e makko, ndeen o saliima tottude ñenngotooɗo fitirla ka. O haali nebam ɗam ñenngotooɗo o naftorii ɗam, kam e cefi jeykal kal o nehnoo kal. Kono noon o ronki jaggude gonɗi makko nde o miijii ɗo wonnoo ɗo omo ubbaa o maayaani, haa no artiri e aduna caggal nde o woogi feggere makko, tawi o anndaa ko nde nafata. Ndeen o gayni ciimtol ngol, o wiyi neene makko motaani hankadi ko mbiɗa diwa ɗo, ko heddi ko aɗa anndi. Ko nii woni feri ndaaram gila nde a yiyaani mi feewde jooni. Yummum Aladin dañi muñal hettaade ngol ciimtol kaawningol, muusngol, e neeniraaɗo korsinɗo ɓinngel mum, kañum fof e heewde ayibbaaji. So Aladin haali won heen haalullaaji jurminiiɗi noon, kollerooji jamfantaagal ñonngotooɗo, yummiraaɗo heen sahaaji ronkat suuɗde ngañgu ngu joganii o ñonngotooɗo. Ndeen Aladin haljiri tan, o woni e ƴaaraade toɓo ƴattooje feewde o kuɗaaɗo. O woni e wiyde mo, "Jamfante bonɗo, ƴiiƴiiwo, war hooreejo, gudotooɗo, ñenngotooɗo, gaño, jooloowo winndere." O wi, "Ɓinngel am, ñonngotooɓe ɓe ko ñaw baras kuuɓtidingu. Ɓe ngollotoo ko e seyɗineeji, kam e ñonngi maɓɓe e mbilew maɓɓe. Geno jaaraama nde welaaka anniya makko bonɗo siya e ma. Aɗa foti yettude mo no feewi e ngalu ngu rokku ma ngu. Maayde ma ko ko yettinoo, so tawiino a siftoraani mo, ñaagiɗaa mo ballal." Yummo haali geɗe keewɗe goɗɗe, paaɗe ngañgu mum njowitiingu e jamfa o ñonngotooɗo jamfi ɓinngel mum. Ɗo haalata ɗo, o faami Aladin ina hatojini e ɗoyngol no feewi, sibu ɗe balɗe ɗiɗi o ɗaanaaki. O lelni mo, caggal ɗum o leli kanko ne. Aladin mo meeɗaani hay fooftere wootere e nder ka ngaska ka o ubbanoo, mbele ina sankoo, ɗaani jamma fof ɗoyngol loggol. O fini janngo mum ko tawi ñawli. O ummi, huunde nde o adii ñaagaade neene makko nde o fini nde ko ñaamde. O wi neene makko waawaa waɗande mo huunde moƴƴere haa heɓa fewjande mo kacitaari. Yummo heɓɓiti wi, "Ɓinngel am, hay keltinel mburu mi moftaani. Jamma hanki a ñaami ko heddinoo e ko moftunoɗen ko. Muñu seeɗa, neeɓataa mi addan ma. Mbiɗa jogii ɓorte ɗe ngollunoomi. Mbiɗo mi yeeyoya ɗe mbele mi soodan en mburu e goɗɗum ko kirtiɗen." Aladin wi, "Neene, moftu ɓorte ma haa ñande wonde. Keɓanaa mi fitirla ka ngaddornoomi hanki ka, mbele mbiɗa yeeya ka. Kaalis mo dañanmi heen o ma waaw hasidde en, ina gasa ni hirtin en." Yummum Aladin itti fitirla ka ɗo wonnoo ɗo. O wi ɓiyiiko e kani. Kono noon eka tunwi no feewi, so en coccii ka seeɗa tan, mbiɗa sikki maka waaw jarde ko seɓori e koko jarannoo ko so ka soccaama. O ñeɗi ndiyam, o nokki ceenal ɗaanngal ngam soccude ka. Fuɗɗaade mo woogde fitirla ka e dow ɓiyiiko e jinneyal kulɓiniingal corowrowal yaltude e feeñande mo, wiyde mo e daangal diirowal, "Hol ko njiɗɗaa?" "Mbiɗo mi e yamiroore ma, ko mi maccuɗo ma, no ngonirmi maccuɗo kala jogiiɗo ka fitirla, miin e maccuɓe fitirla ka heddiiɓe ɓe fof." Yummum Aladin muga, jiiɗe makko ndonki hattande ndaarde ngo yeeso no wayi ñaro giddi e hulɓinaade. Gila e konnguɗi jinne gadanɗi, kulol jaggi mo, o faɗɗi. Aladin nde tawnoo yii ko wayi ni e nder ngaska ka naatnoo ka, fadaani ni sajjiri fitirla ka, wi ko aldaa e denngi dennginde, "Ko mi keyɗuɗo, addanam ko ñaammi." Jinno o wirni hono hojom arti, ina rondi e lahal kaalis, ina wondi e mbeɗon 12, ɗin kala ina muura, ina dotta ñebbe belɗe. ina dotta ñabbe belɗe. Looci mburu jeegom daneeji e butulaaji ɗiɗi konjam mbelɗam haa nesti e njardukon ɗiɗon kaalis. O joƴini ɗum kala haa gasi, tawi yummum Aladin suwaa taw ɗiftude, sibu Allah e yaawre. Aladin woni e wisde yeeso makko ndiyam, kono ronki ɗiftude. Aladin tawi ma fuɗɗito wisde e makko ndiyam kadi. No wayi waade kala kam, so hakkille yummo arti, walla so uurngol ñaamde nde jinno addi ngol waɗi yummo ɗiftude. Yummo kam ɗifti. Aladin wi: "Neene, ɗum ko hay huunde, ummo ngara ñaama. Ma ɗum artir hakkille ma, min kadi safranami heege ngondumi nge. Woto ngoppen ɗi dottaaɗi belɗi ɓuuɓta. Ñaamen." Kawis jaggi yummum Aladin nde o yii ngal lahal mawngal, ɗi beɗi 12, ɗi looci jeegom mburu, ɗi butelaaji kon njardukon ɗiɗon yantude e banaade ngol uurngol belngol, bimtotoongol e ɗe ñabbe. Yummo wi: "Ɓinngelam, holto nde yaajeende ummori en? Hol ñamluɗen nde moƴƴere mawnde? Mbele laamɗo leydi ndi koko tini baasal men ngal yurmi en?" Aladin wi: "Neenoyam, ñaamen, min e ma fof eɗen katojini heen. So en kaljiti, ma mi haalane ko naamndiɗaa ko." Ɓe ñaamri ɗum e udditaare ɓerɗe no feewi, nde tawnoo kadi yummo e ɓiyum meeɗaani huufde dottaaɗi baaɗi ni heewde. Ko ɓe ñaamata ko fof noon, yummum Aladin woni tan koye yeɓde lahal ngal e beɗi ɗi, hay sinno o yenanaaka so tawii ko ɗi kaalis walla ko ɗi njamndi ngondi, sibu o woowaani yiide ko wayi ni. Wonaa qiimo ni woƴi mo, alaa, ko nde huunde hesere nde kanko e ɓiyiiko fof ɓe ngalanaa ɗum ganndal. Ko ɗum woni ko yeeɓa. Aladin e yummum sikkannooɓe ko kaccitaari tan ndañata, njooɗi kadi ina ngottoo ɗe ñabbe belɗe udditande ɓerɗe maɓɓe ñaamde. Ɓe miiji tawde eɗe nguli, alaa ko bonnata so ɓe ndenndini kaccitaari ndi e bottaari laawol gootol. Nden ɓe kaljiti ñaamde, wonaa hiraande tan kay heddi, alaa, tawi ko heddi ko eɓe mbaawi ñaamde laabi ɗiɗi janngo hono no ɓe ñaamiri hannde ni. Nden yummum Aladin itti ñaamde nde, waɗi tebbuli ɗi ɓe ñaamaani ɗi bannge, o jooɗi e sara ɓiyiiko, o wi: "Mbiɗa heppi ko pillantoɗaami yeewtere nde podanoɗaami nde." Aladin siimtani mo ko jolnoo hakkunde mum e jinno haa joofi. O furgaani heen hay dara. O tuggi gila nde yummo faɗɗi haa nde ɗifti nde fof. Yummo haawaa no feewi, no haala ɓiyum ka lelori ni haa yetti peeñgol jinno. Yummo wi: "Ɓinngelam, holko paandirɗaa e jinneeji maa ɗi noon? Gila njibinaami feewde hannde, mi meeɗaani yiide biiɗo yi jinne. Holno o jinne kaanara feeñirantami? Holi sababu omo ara e am, omo woppu ma, ete o feeñaniinoma ko adii hannde e nder ngaska ngalu ha?" Aladin heɓɓiti wi: "Neenoyam, jinno peeñanɗo mo wonaa oon no feeñani mi. Eɗi nanndi e mawnugol majje no maleykaaji, kono tan ɗi ngonaa gooti to bannge mbaadi e to bannge ɓoornanteeri, ete kadi ɗi njiidaa halifaaɓe. So aɗa siftora mo njiiɗaa o, wi ko maccuɗo feggere nde ɓoornimi nde. Aan noon mo njiiɗaa o, wi ko jiyaaɗo fitirla ka njogiɗaa ka. Mi sikkaani noon so a nanii mo, cikkumi nde o fuɗɗi haalde tan a faɗɗi." Yummiraaɗo wulli, wi: "Woy hee bone, ndehe ka fitirla ko ɗum woni sababu o jinne compuɗo feeñani mi. Woppu ma haa baaboyam, woɗɗin ko giram ɗe, woɗɗinoy ko kala ɗo mbeleɗaa. Min noon kam, mi yiɗaa memde ko hankadi. Mbiɗa yiɗi ka werle walla ka yeeye ko ɓuri yaawde, ɓuri weftude hooram tan tuma nde memmi ko. So aɗa gooŋɗini ko kaalanmi ko kay, a sertat e feggere nde. Hoto jokkondire jinneeji." Annabi men wi ko ɓe moƴƴina bonna en. Aladin heɓɓiti wi, "Nene, sa jaɓi mi yeyata fitirla ka no ɗemmi wadde joni ni, sabu maka naf en no feewi min e ma. Mbela yiyani kaka addani en joni ko. Alay sago ka wurna en, ka jogo en. Aɗa foti andude no am ni, wona mere wanno ginnotiriɗo ko baba mum tawi wona o, o bonɗo mo Allah bonni, fellidde ngal ɗanngal goɗɗungal cumtowal. Sababu o wonno ko heɓde ka fitirla kaalisaji. Ko kanka o ɓuri yidde e kanŋe kaalisaji gonnoɗi toon ɗi, ɗi jiirumi gitam no wiruno ni. Omo anduno nafoore ka fitirla, ka fitirla ka ganduɗa nafoore mum wawa yowtude ɗum." Tawde en gandi koko nafata, kutorɗen ka e hakkilantagal e sutura, tawa hay hoddiɓe ejataka kacido en. Mami ittu ka, mi woɗɗinaka gite ma, tawde jinneji ɗi ene kaljinma, mi waɗaka e moftalam, sanga nde cohlumi ka fof. Mi wawa fellidde werlade feggere nde, sabu sinno wonano kayre, yama tawanno a wonta yiitam. So mi wuuri hande ne, tawanno ko seeɗa heddi e mayde. Tawanno ko seeɗa heddinimi e mayde. Ɗum ɗon noon, ma yaafomi tan, mi ɓorno feggere nde fiɗindam, mi watta e mayre hakkille no feewi. Holi mo andi, so tawi fiyekuji bonɗi ina keptomi nde mi sikkani, walla ni an e hoore ma. Hakke Allah no haalullaji Aladin rokki ɗi mbay sañade, yummiraɗo o fawtani hen konngol. O wi, "Ɓinguelam, aɗa wawi wadde no welma, kono min woni ko mi yiɗa jokkodirde jinneji. Mbimi min, mi lowƴi hen juuɗam, mi wonta ɓeydu hen konngol." Nden yeehi ha kihiɗe janngo, hay hunde heddaki e ndesari ndi jinno adduno hanki ndi. No ɓaawo janngo mum ni, Aladin nde wonno yiɗa heege tampini ɗum, ƴetti hen ñorgo kalis, ɓitti e forog mum, yeehi yeeyuden ko gel suba. O hawri e Yahuda goto, o joñi ɗum bangge, o sorti ñorgo kalis ngo, o holli ɗum, o wi mbele yiɗa sodde. Nde wonno Yahuda o ko ceɓɗo no feewi, o ƴettu ñorgo ngo tan, o laari ngo, o somani ni yenenede so tawi kalis o ina laaɓi walla laaɓani. O namdi Aladin tan ko holno foti yeeyata ngo. Aladin kam nde wonno anda nafoore njeegu jogi ngu, wimo ko addi fof ina moƴƴi. Yahuda o wondi e nganummo no feewi e basu magal Aladin ngal. Kanko Yahuda o, omo wondi e sikki sakka so tawi Aladin ina andi qima ko jogi ko walla ala. Kono ɗum kala e waade noon, o itti hayre kanŋe nde jarani hay 72 ñorgo ngo, o weeɗi ɗum Aladin. Aladin ina heppa ko heɓata hayre nde e juuɗe Yahuda haw yaha. Yahuda o nimsiti coggu ngu, ngu waɗinimo ngu, ngartam ɗam no ɗam o dañi hen ɗam fof, ngartam ɗam o dañi hen ɗam fof e hewde, sabu o yenana so ustikinima Aladin tan ko jaɓowo. O wi omo doga, mbele omo hetto Aladin, o ngosa e coggu he seeɗa, tawi Aladin wafoyi. Aladin nde hootata nde rewi e fiyirde mburu wotere, soodi mburu, soodani yummum e hayre kanŋe nde. Nden o yettima ko heddi e kelte hayre nde ko, o totti ɗum yum makko, yeehi jeere soodoyi ko yonata ɓe balɗe. Ɓe ngoori noon, nde ɓe cagga kala, Aladin yeeya ñorgo haɗi timmi 12. Noon ɗe ponno. Kanje fof o yeeyiɗe ko Yahuda o. Nden ñorɗe ɗe fof ngasi, Aladin ƴetti mbandu mawɗo mo teddende mum filloro hen ñorgo kala fodde laabi 10. O yiɗi nawande ɗum coddiɗo makko mo wowi nawande o, kono teddeendi ndi haɗi mo hattande. O ƴeewoyi kadi Yahuuda o, o nawi ɗum to galle neene makko. Nden Yahuuda o qiimiima teddeendi ndi, o limani mo kaaƴe 10 kaŋŋe ɗoon e ɗoon. Aladin jaɓi. Kaaƴe 10 ɗe kala pirlata e nguura galle o. Aladin nde wonnoo woowi fooftere, natti hay yaadude e giƴu men, gila nde dañi caɗeele e ñonngotooɗo Afriknaajo o. O watti o ñallade yeewtidde e sehilaaɓe makko, o ñalla yahdaade sahaa e sahaa kala, o rewa e jeeyirɗe mawɗe ɗe yeeyooɓe alɗuɓe kawrata, omo hettoo seeɗa seeɗa haa hakkille makko udditi. Nden yehi haa kaaƴe 10 ɗe kuuɓi, o tiindi e fitirla ka. O ƴefti fitirla ka, o ƴeewi ɗo neene makko memno ɗo, o heɓtini ɗoon, o heɓtini oon bannge, sibu ina waɗi maande nde ceenal woppuno ɗoon. O woogi no yumma makko wannoo ni tan, haa jinne peeñnoɗo feeñi yeeso makko. Nde tawnoo o woogiri fitirla ka ko seesa, jinne o ardi e daande ɗaande. Wi: "Hol ko njiɗɗa?" No wiranno ni tan, mbiɗa hebli e waɗandema kala ko njiɗɗa, mi wona maccuɗo ma no ngonirmi maccuɗo kala jogiiɗo kaa ɗo fitirla e junngo, miin e maccuɓe fitirla ka fof. Aladin wi: "Ko mi keyɗuɗo, addanam ko ñaammi." Jinne o wirni, hono hojam arti, omo addi taabal haa heewi ñabbe. No wannoo laawol gadanol ngol ni, o fawi e diwri, ɗoon tan o wirni. Yummum Aladin kam wela yalti galle o, yehi e haajuuji mum, haɗi taweede gargol jinne o, nde tawnoo omo anndi anniya Aladin. Nden o arti, o tawi taabal maɓɓe e moftirɗe maɓɓe fof ina keewi ñabbe, ina wayno no laawol gadanol ngol ni. Caggal nde ɓe ñaami haa ɓe kaari, ko heddi heen ko ina yona ɓe kadi fodde balɗe ɗiɗi. Nden Aladin faami kadi ñaamde nde gasi, ƴefti heen ñorgo kadi, woni e yiiloyaade Yahuuda o, Yahuuda mo anndi o, mbele omo yeeya ɗum ñorgo. Nde o yahata nde, o rewi sara yeeyirde mawɗo gooto baylo ŋana, kormirteeɗo duuɓi mum, nuunɗal mum e peewal mum. Nden baylo ndaneeru o yii mo, noddi mo, bismii mo nder. O wi: "Ɓinngel am, mbeɗe yiya ma laabi keewɗi, aɗa jogii hono ko njogiɗaa ko, aɗa tiindoo to o Yahuuda. So aɗa arta, mi yiirtaama ko njoginiɗaa ko. Miijiimi mataw a yeeyanno ko nawata ko, kono tan noon anndu, oɗo Yahuuda ko puuntoowo, ɓuri waawde fuuntude ni e Yahuudaaji goɗɗi ɗi. Annduɓe mo ɓe, hay heen gooto yiɗaa jokkondirde e makko. Ko kaalmi ɗo ko, ko haa welma, so aɗa jogii ko yeeyete, aɗa waawi hollude mi, so mbiɗa yiɗi, mi sooda ɗum hakke mum timmuɗo, so mi yiɗaa, mi waddu ma e yeeyooɓe ɓe mbaggata ma." E nder yaakoraade ngalu ɓurngu heewde, Aladin sorti ñorgo ngo e wutti mum, holli baylo. Baylo anndi ñorgo ngo ko kaalis laaɓɗo cer. O naamndi so tawi Aladin yeeyi Yahuuda o hono ɗe, e hono foti o yeeyi mo. Aladin wi yeeyi heen 12, gooto fof omo daña heen mbuuɗu kaŋŋe. Baylo wulli wi: "Oh, gujjo! Ɓinngel am, ko waɗatnoo waɗi, hoto ruttan ɗum. Kono so mi haalaniima ko ñorgo maa ngo jarata e ko ngo kaalis ɓurɗo moƴƴude, ko kaalis ɓurɗo moƴƴude mo min naftorto ɗum e jeeyirɗe amen o, ma anndu Yahuuda o fuuntiima ni." Baylo ƴefti ɓetirgal, ɓeti ñorgo ngo, o haalani Aladin pecce teddeendi no foti. O wi mo ñorgo ngo ina jara 72 mbuuɗu kaŋŋe. O fetti ɗum ɗoon e ɗoon, o yoɓi. O wi ko ɗum coggu ñorgo maa ngo tigi rigi. Sa hoolaaki, aɗa waawi hollude wayluɓe men ɓe kala. So ɓe mbii ɓuri ɗum, sa ari, ma mi sowane ɗum. Min dañcata heen tan ko tafngo ngo. Ko ɗum noon woni ko Yahuuda en ɓurɓe nuunɗude mbaawa waɗde. Aladin yetti baylo o no feewi, eno bismorii mo e ɓamtaare mawnde nde o dañi nde. Gila ndeen, ko kanko tan o yeeyata ñorɗe ɗe, o yeeyata ñorɗe ɗe haa e mbandu o kala. Aladin e yummum fof, anndude fitirla ka ko sewnde ngalu nde ɓeeɓata, njokki tan e wuurde nguurndam gaay gaay. So wonaa noon ko Aladin ittata ina waɗira soklaaji mum e soklaaji dagiiɗe galle o. Ɗam nguurndam noon hollitii tan ngalu ngu ɓe ndañata e ñorɗe ɗe, kam e mbandu ndu foti ɓooyde no feewi. Ɓe nguurdi noon kitaale banndum wondude huutoraade fitirla sahaa e sahaa kala. E nder oon dumunna noon, Aladiin woppaani yahde jeeyirɗe mawɗe ɗe yimɓe dowrowɓe kawrata. Ɗeen jeeyirɗe ina njeeya mbertateeje, kaŋŋeeje e kaalisaaji, bageeji suwa, fermeyaabe dime e ñaantorɗe e kaalis. Sahaa e sahaa kala, Aladiin ina naatna ɗemngal mum e jeewte maɓɓe, rewi haa o anndi aduna no feewi. Ko ndeen o faami wonde ɓesnooje jeynantonooɗe ɗe o fettannoo e ngaska leɗɗe ba o rewnoo nde o addoyta fitirla ngonnoo ko kaaƴe dime. Ndeen o yii yimɓe ɓe ina ngadda kaaƴe ina njeeya, etee hay gooto e kaaƴe mum njettaaki kaaƴe makko ɗe ndimaagu. Ko ndeen o anndi nde he o jogii ko ngalu ngu hay gooto anndaa no foti. O haalanaani ɗum hay gooto, hay yummakko. Ko ndeen deƴƴere nii wonoyta sabaabu ngalu keewngu ngu jogori dañoyde. Meeɗi waɗde ñalawma gooto, Aladiin ina yahnotonoo e nder leegal gootal tan haa nani jeeyngal daande dow. Laamɗo ina yamiri yo jeeyirɗe e dammuɗe galleeji fof udde, gooto kala yo heddo galle mum haa ɓii laamɗo debbo biyeteeɗo Badrul Budur ina yaha lootoyaade haa arta. Ngal jeeyngal findini Aladiin e ndeereeru yiɗde yiide ɓii laamɗo haa laaɓtindoo ɗum. Yiide ɓii laamɗo kadi waawata aamnaade tan ko tawa wonɗo Aladiin moggini e galleeji hoɗdiiɓe, yuurnoo e cereeli. Hay ɗum kadi ittataa ɗomka sabu ɓii laamɗo muurnoto so ina lootoyoo. Aladiin yiiti feere yahde mogginoyoo caggal baafal lootirde nde. Ndeen no suka debbo o waɗi kala, o yiyat yeeso mum tan. Aladiin somaani fadde ni, ɓii laamɗo o feeña, o woni e yuurnaade ɗum e perol jaañgol, tawi hay gooto yiyaani mo. Suka debbo ina yaha, diɗɗal rewɓe e worɓe moraaɓe ina catii mo. Ndeen o faandiima lootirka ka fodde taaɓe tati haa e nayi, o ñoorti ɓurtungal makko. Aladiin laaɓtindii mo no yiɗiri ni. Aladiin meeɗaani yiide debbo mo muurnaaki so wonaa neene mum. Oon ne nde wonnoo ko nayeejo, etee wonaa jommbaade no feewi, Aladiin waawaano ñaawirde mo rewɓe woɗɓe ɓe. Omo nana tan njonnoram ina haalee, kono ɗum tampinaano mo. Ndeen o yii Badrul Budur, o anndi ndeke rewɓe kala wonaa no yummakko ni mbayi. Gilli o suko debbo o honi ɓernde makko. Badrul Budur faɗɗi kala debbo naawo mo Allah meeɗi tagde. Ko joom gite putte, jirle jirlindirooje, kelɗuɗe, ina njalba, ndaarɗi ɓuuɓki, curiiɗi, hinere mawnde, haande hakke Allah. Hunuko ko wawtaaki, to ni boɗewol takam pooli, keewɗi jarabi sabu koɗgol mumen. Ko raɓɓiɗe haala tan, njondaram makko ina ardi, hay dara ŋakkaani. Ndeke noon, so Aladiin mugaama sabu ɗam njondaram haawnaaki. Ɓii laamɗo fof e waade noon, ko noon kadi o jogori darnde timmude e jimme. So a yii mo tan, a rokkan mo hormo mo foti heɓde o. Caggal nde Aladiin yii ɓii laamɗo e lootirde he, o wayi no paɗɗiiɗo ni, sibu Allah e welamma, kono wi jaraani hankadi, ko omo ɓooyɗo, sabu suka debbo o so yalti ruŋtoto mo. Ɗum noon alaa ko waɗata ɗo. Ndeen o hooti, o ronki suuɗde neene makko no wayi ni. Ngaanumma jaggi neene makko e yiide ɓiyum ina suni, ina miijoo ko aldaa e gasde, etee ɗum wonaano jikku mum. Aladiin kam jaabaaki hay konngol, jooɗii e siis tan, woni e miijaade mbaadi ɓii laamɗo hono Badrul Buduur. Neene makko defi haa defti, ɓattini mo, kono Aladiin huccanaani e ñaamde. Ko ɗoon o fuɗɗi jeertinde mo ko ñaamde woni ɗoon. Ko ma Aladiin tiinniti no feewi, nde wayli no siforinoo ni. Kono ɗum fof e waade noon, o ñaami ko seeɗa, sa nawdi ɗum e ko ñaamannoo ko. Omo ñippi gite e leydi tan, omo deƴƴi deƴƴere mawnde. Yumma makko ronki ɗoofde makko hay konngol gootol baawol habrude ɗum ngol ɗo baylugol kaawningol. Ndeen ɓe kirtiima haa ɓe ngayni, yumma makko yiɗi loskude kadi, kono ronki dañde heen huunde e makko. Ko faati heen kadi, Aladiin yehi leloyi. Jaraani ni ko eɗen kaalta miijooji ɗi Aladiin waaldi joyitiiɗi e mbaadi Badrul Buduur. Mbaawɗen wiyde tan kam ko ndeen yehi haa subaka, Aladiin ar jooɗii e siis sara yummum. Yumma ina motta no woowi waɗde ni, o wii ɗum, "Neene, mbiɗa haanno ɗo deƴƴere nde ngondumi gila hanki nde ngartumi nder wuro nde. Mbiɗa anndi cikkannoɗaa ko mi sellaani. Mboɗo selluno, ngondumi ko mi waawaano haalande ma ko timmi e hooram. Ɗum ngondumi haa jooni, te ko ɗum ɓuri bonde e ñaw. Mi anndaa nguun ñaw, kono mboɗo sikki tan ko kaalantu maami ko ma anndinam ɗum." Leegal men tinaani jamma hanki, ɓii laamɗo Badrul Buduur yehi ɓuuftoyaade caggal kiraaɗe. O haalani yummo no waɗi ni haa joofi. O wi, "Neene, ko ɗum waɗi mi waade no mbaami ni. Mbiɗa yiɗi ɓii laamɗo gilli, sabu Allah e majji heewde doole. Mi waawaa ɗi haalande." Tawde yiddam e makko woni tan koye ɓeydaade, jeyngol gilli woni tan koye ñaamde mi. Hay huunde waawaa ñiɓde ngol jeyngol so wonaa mi heɓa o ɓii laamɗo kono o pittaali hono Badrul Buduur. Ko ɗum waɗi mi fellitde ñaagoyaade laamɗo junngo suka debbo. Yummiraaɗo o hetti haala Aladiin no feewi, haa yetti ɗo o wi omo yiɗi resde Badrul Buduur ɗo tan, o hokkiti jaleeɗe. Aladiin yiɗi jokkude haala mum, yummiraaɗo o taƴi konngol makko kadi. O wi, "Hee ɓinngel am, ko miijotoɗaa kadi? So wonaa kaaɗi njagge, a suusaa haalande mi kaa ɗo haala." Aladiin wi, "Neenoy, wallahi mbiɗa anndi, wallahi mbiɗa wondi e hakkillam. Mbiɗa wi keŋ, mbiɗa jooɗtorinoo nande ñiŋooje wonde ko mi kaangaaɗo walla ko mi bonɗo needi, ɗe njogorɗaa wiide mi ɗe kala. Kono ɗum fof e waade noon, ko mi piɓɗo fiɓnde tiiɗnde ñaagoyaade laamɗo ɓiyum." Yummo wi, "Ɓiyam, tawi ko goonga, alay sago mi siftin ma ka jijiɗɗo hoore ma. Hay sa yiɗi sinude ko mbiɗa ko, mi annda hol mo cuusɗa ñaagaade yo yettinan laamɗo ngal ɗo nulal. Aladin denngi dennginaani, wiyi ko aan, aan e hoore ma. Yummo sabu mum juheede e haaweede, heɓɓiti wi miin laamɗo. Min kam, mi nannata hooram hono oɗo fiyaaku. O heɓɓiti o wi, holi aan, ko aɗa wonda e peelelaagal miijaade ɓii laamɗo ma? Mbela a yejjiti ka ɓii ñootoowo ɓurɗo wonde miskiino e ñootooɓe wonɓe e laamorgo makko? Min neene ma ne, mi ummaaki e jibinande ɓurnde nde bamma nde toowde. A annda laamɓe ɓe ina caloo rokkude ɓiɓɓe mumen hay ɓiɓɓe laamɓe so ɓe nganndi ɓeen laamoytaako no maɓɓe ni. Aladin heɓɓiti wi neene, mbiɗa jootirini nande ko kaalɗa ko kala, kono a waawa haalde geɗe goɗɗe haa njolbina fimndam nde. Mbimi ko aan tigi nulanmi to laamɗo to ñaagonoɗaa mi Badrul Budur. So tawi a yiɗaa mi maaya, feere nde mbimi nde ko nde wootere tan. Yummiraaɗo o aani no feewi e faamde Aladin koko aaƴi hankadi. O heɓɓiti o wi ɓinngelam, ko mi neene ma, neene ma moƴƴo, kebliiɗo waɗde kala huunde ngam korso. So wontiino laartandema debbo e boombi hoddiiɓe men ɓe, tawa ko enen e mumen poti, feere fof sakkatenoonde, mami sakku haa keɓa. Ko adii wonde ngoƴa ni kadi, hade dewgal kay, yataw won ko njogiɗa walla tawa won golle ngollorɗa. Yimɓe roofolɓe waaɓe no mbaɗa ni, so njiɗi dewgal, ko adii fof, yo ƴeew no nguurdi taw. A ƴeewaani jibinande ma lesɗunde nde. A ƴeewaani baasal ma, njañña jabbere ma, haa njiɗa resde ɓii laamɗo mo ngannduɗaa, so yamiri tan hono hojom, a ruggere haa ɗaata. Holi fof no nde feere waande ni ardi hakkille ma? Holi fof mo kollitanmi nde feere haa walla mi yiide laamɗo? Mo kaalanmi kala a sikkaani riiwata kam no riddirta rawaandu ni. Walla wiya ko mi kaangaaɗo. Mbiɗa anndi laamɗo ina yiyo. So neɗɗo ardii yoltaneede goonga, anndi kadi so yaafniima ko jaafotooɗo. Kono aan, mbele aɗa haandi e moƴƴere nde mbiɗa yo mi ɗaɓɓiroy mo nde? Holko mbaɗanta ɓii laamɗo ma gorko walla leydi ma haa ko aɗa heɓtine? Holi fof no cuusirtumi muɓɓitde hunu kam, mbiɗa ñaagoo ɗum laamɗo. Heyba makko kanko laamɗo e seto makko toowɗo, nden ma cog hunu kam ko ɗoon e ɗoon. Min ciññannooɗo so mi yiɗi ɗaɓɓirde bamma huunde no foti famɗude fof. Won ko annda goɗɗum, enen en njettorta ko laamɗo men, tawa en nawnoraani ɗum njeenaari. So tawi eɗen njiɗi ñaagaade huunde. No wayi waade fof, njeenaaji ɗe ina njogii nafoore heeriinde, sabu hay so eɓe caloo, ko ɓe ɗaɓɓiraa ko, ma ɓe kette. Kadi gadduɗo o ɓe mbaawa hettaade ɗum no haanirta ni. Hay dañde huunde nde mbeltinirɗaa mo tan, ina satti no feewi. Mi haalaani noon huunde fotoore e ko njiɗɗaa ɗaɓɓirde mo ko. Ɓinngelam, rutto e hakkille ma, miiccoɗaa no feewi, nganndaa ko njiɗɗaa ko waawaa laataade. Aladin caggal nde hettori haala neene mum ka hakkille, miiji miicci, wii, ko goonga neene, ko felnaare mawnde to banngam ɗo, nde nulanmaami to laamɗo e wondude sanje mawɗo wonande mi, sabu mi sakkaani hay feere wootere waawnde waɗde haa laamɗo bismo ma no haanirta ni. Mbiɗa ñaago ma yaafuya. Woto kaawis jagge, so a yii lewlewndu gilli wondu e huɓɓude mi ngol. Yejjitini kam waɗde peeje ɗe keɓrumi ko deññata fittaandam ndu. Mboɗo jarriba e Badrul Budur haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Ko Allam ni. Haa jooni ko ñiiɓɗo e yiɗde resde Badrul Budur. Ko huunde tiiɗnde yam nde momtotaako e hakkillam he. Mbiɗo wondi e feere nde puɗɗiɗaa udditande mi nde. Ina gasa ko kayre woni coktirgal e feewde e ko njiɗmi ko. Mbiɗa ko neɗɗo yettorta ko laamɗo juuɗe ɓole, ete mi jogaaki huunde fotoonde weltinde mo. Ko goonga, mi siftoraani ɗum ni. So tawii ko noon, ko feewti e njeenaari, a sikkaani ko ngaddumi ñande ndaɗanmi e maayde nde nganndirɗaa nde ni, ɗum waawaa weltinde laamɗo. Mbiyanmi ko ko mbannoomi e bataaji ɗiɗi ko, e ko wonnoo e dadulam ko, ko cikkannoɗen ko weeruuji goobaaɗi ko. Jooni mi firti, mi anndi ko ɗe kaaje dime ɗe hay gooto anndaa ko ɗe njarata. Alaa kaanduɗe majje so wonaa laamɓe. Ko njahanmi jeeyirɗe yeeyooɓe cuuɗaaji ko, anndinii kam ko ɗe njarata. Aɗa waawi gooŋɗinde ko mbiimi ko. Kaaje ɗe njiimi to yeeyooɓe men ɓe fof potaani kaaje men ɗe, wonaa to mawnugol, wonaa to ndimaagu. Ete eɓe njeeya ɗe cogguuji tiiɗɗi haa ko yewti aada. Tawi ko goonga haalete, en njaggiraani kaaje men ɗe no potiri. Min fof de e famɗude e humpito, mbiɗa yenana laamɗo waawata tan ko weltaade majje. Aɗa jogii feere, aɗa jogii feere ɓakkere laamde mawnde ɗo mbaawɗen waɗde ɗe. Ƴeewen no wayata so en leemiiɗe heen wootere kala e goobu mum. Yummum Aladin addi feere nde. Aladin itti kaaje ɗe e batuuji he, leemiiɗi e feere he. Ndeen weeti hakke no ɗe mbayi yodde ni e mbaadi, mbaadu lindi ndi e jalbude ni. Aladin e yummum kala mbayi no mugaaɓe ni, sabu ɓe njiyannooɗe tan ko e ndaneeri fitirla. Ko goonga, Aladin yiino kaaje ɗe, wootere heen ina woni e lekki, ina woni e lekki mum no ɓesnooji ni, kono nde wonnoo oon sahaa ko suka tan, o jaggirnoo kaaje ɗe tan kono cuɗaari funti funeeri ni. Aladin wi: "Neene, jooni dey kam wonaa rafi ko njettoriɗaa laamɗo woƴi en. Ndi njeenaari ma won sabaabu haa laamɗo bismo ma bismogol teddungal." Yummum Aladin fof e waasde gooŋɗinde ko Aladin haalata e kaaƴe ko, anndinii ɗum kam eɗe mbaawi yettinande ɗum laamɗo. Kono ɗum fof dey e waade noon, ɓernde makko kam koko ronki deeƴde tan. Ɓinngel am, sikki alaa ma njeenaari ndi won sabaabu haa laamɗo laarami laarande moƴƴere. Kono so heddiima e nelal maa ngal, mi dañanta ɗum semmbe, njogormi ko momɗude. Nden noon, ko njaami ko alaa ko nafi, hay njeenaari ndi, ndi mbiɗa hono mum alaa ndi kadi, mi wasat ɗum, mi arta mbiɗo sooyi, aan kadi goddol ma taƴa. Mboɗo jottiri tan gootal e geɗe ɗiɗi. Laamɗo ina waawi hoynami, riddami no kaangaaɗo ni, walla naata fitina mawɗo, tawa ko e men fitina o yanata. Yummum Aladin jaŋti geɗe keewɗe goɗɗe, mbele Aladin ina rutto e feere mum nde, kono gilli o wondi e Badrul Budur ɗi, hakke Allah e mumen yettaade kaattude, o ronki waglude hakkille ɓiyiiko. Aladin ŋari tan, wi yummo yo yaa darano haaju makko, walla kala musiiba keɓtiiɗo ɗum ko Allah e makko. kanko yummiraaɗo woni sababu. Nden yettiimo ɗon tan, yummo felliti hankadi ne yettinoyde nulal Aladin ngal. On waktu tawi yaade galle laamɗo gantini. Ko ɗum woni tan yummo felliti yaade no janngu mum ni. Nden neene mum Aladin wi, so mi yehi toon hawri o jaɓɓimaama mi, mi haalaniimo nulal ngal, o naamndii mi holko njogiɗen e ngaluuji. Aɗa anndi kam ko ɗum fof o addoto naamndaade. Holko njaabotomomi? Aladin heɓɓiti wi, neenoy, woto hulat huunde waawde arde fof. Yo hakkillaaji men ngon e laamɗo o no bismorto ma e hol no jaaborto ma. So a yiɗi habreede e ko mbiɗa ko fof, ma mi ƴeew holi jaabowol potanmi ruttude mo. Mbiɗa felliti tan fitirla ngonka e addande en nguura e ɗeeɗo kitaale kala, ronkata humtande mi on haaju. Yummiraaɗo o ronki ko jaabi. O luggiɗini miijo makko, o faami ko kaaɗo fitirla ina waawi addude kaawisaaji mawɗi ɓurɗi gaddugol nguura tan. Ngoon miijo softini mo no feewi, itti mo hay kuule ɗi o joginoo e ñaagunoyaade yiiko Badrul Budur. Aladin wi, neene, aɗa siftora kam huunde nde poɗɗa reende tan ko sirlu men o. Ko e sirlu men o tan kumtogol haaju men o fawi. Aladin e neene mum mbaynotiri, kono gilli tiiɗɗi ɗi Aladin wondi ɗi e eɓɓooje mawɗe e njorto ngaluuji jaajɗi e gonɗi e hakkille makko, kadi mo renndinde yitere no yiɗiri ni. O ummi gila ngori ina jogga, gila ngori ina wiya holi joom haaju, o findinoyi yummakko. O woni hirjinde neene makko yo ummo ɓoorno comci mum ko ɓuri yaawde, mbele ina yettoyo to galle laamɗo to, naata tuma nde mawɗo jaagorɗe, kam e jaagorɗe jaambareeɓe leydi mawɓe ɓe kala ngarata nde.